ma sanne Bab Salif ko 73 en garda Madina Gounass elle 76 gonga kewnodo caalido elle a tawano bismillah Bab Salif dum ko 74 wonno amin joɗito caali ceerno ɗo yettere Allah ha oto gambinaɓe ngari damal galle yimɓe noon caali ki on sako kartaje wertete yimɓe jooɗo hen Allah waɗi koɓe tato ɓe ngari noon ɓe jooɗi kamɓe gambinaɓe eywa joni noon ronka dañede bawɗo famodirde e mabɓe e haala gambinaɓe waaji goto wi galle almami gonɗo toon on ne nana angale ceerno mawɗo wi ceerno Ibnu yo ya noddo e on ceerno Ibnu nan ɗo e wuuro he ceerno Ibnu jogui moto boɗejo ƴetti moto yeehi toon tawi on ala toon arti yimɓe ne jooɗi wi ceerno mo biyanoɗon toon o mi tawat ɗum toon ala toon yimɓe jooɗi ndeeƴi hakke 5 minutes hay goto haalani deeƴi ha ɓoy tan ceerno mawɗo wiɓe yoɓe kaal yoɓe jangto eywa togoso mabɓe o ko on addi ɓe on jeeyi oto on wi ceerno eywa yettere Allah min gari ko salminde e juurade e angale o haalata min garno ko salminde e juurade mo joguino joom suudu min gondi duuɓi 5 min dañjani hay ɓiɗɗo goto Allah waɗi garɗa Gambi nde garɗa Gambi eywa minnen Allah ƴettimi tan mbimi yaha mi salminma mi ñaago duwaw garmi noon calminmami ñaaguimi duwaw mbiɗa bisimilla to duwiɗa min noon duwimi hen ko yo Allah hokkam ɓesgu ɗum duwimi hen Allah waɗi e ndun lewru joom suudam sowi kemmi ɓiɗɗo gorko o muyni duuɓi 2 o sowi o dañi ɓiɗɗo gorko caggal mum sowi ko reɓɓe haala o wi ceerno mboɗo jogui ɓiɓɓe 3 worɓe mboɗo jogui ɓiɓɓe 2 rewɓe joni noon mi weltima e ɗum garmi hande ko salminde e juurade mi andinma mi weltima oto o mboɗo addi hen caabune gaddanmi dental ngal mboɗo addi caabune so haali noon ceerno waɗani hoore so waɗini hoore ko nande am gandal ala ngam ceerno waɗi ni tan kono ɗum kam nanani hen hay baɗi ceerno nanani angal so nanno angal kay oto noddoytake eyyi tan o gayni haalde o deƴƴi tan ceerno haalti ɗum e pular eyyi haalti ɗum e pular ino kalirmi ni eywa ɓe kalno koye angale ceerno noon haalti ɗum e pular ha gasi eywa tan ceerno wi o wi omo addani dental ngal caabune eywa yo addo woni koto oto to yimɓe seeɗa gummi tan joom oto ummi ɓe payi toon hankkadi noon mi bonede jogoro wadde hande saabu ɗum en ganda ko simisiaji en ganda ko paɗe e ɗo kam kadi saabu ceerno noon jaabimamamo tan kono noon ɗum ɗo kam hewɓe kam e gonɗinani kam ceerno nani koɓe kaali ko caabunde ene gara tan oɗo jajaho ceernajo ceerno Belli Dia tan mbi caabunde yo ɓennin e direct nder galle andi on waɗni ene moƴƴi so naati nder galle caaliki tinani waɗa kumpa joni eɓe ɓennina ha heddi gonɗo caggal o tan ceerno Ousmane Thiam tan wi on goto addugay mbimi bone waɗi adduga carton goto ko nande am foof wi o waɗi ko boni o woppanno yahato wona kumpa kono so carton joni udditama ga tawama wona ɗum woni hen ko hunde bonde ko ñande hen gandumi Alhaji Mamadou Saydou so woni suudu ha gasi ceerno Ousmane Thiam woni damal ngal ɗum ko min wi noon joni noon carton addama bone de waɗi yimɓe fof kadi Fouta ngo mun fof darni dande ene daara ko wone carton uddita tan no tan oɗo ceerno Abdoul Aziz Kane tan ƴetti sabunde tan hokki Baba Saydou tan yimɓeɓe Allahu akbar tukki koye ley tan koyɗo koyni alhamdulillah joni noon hankkadi ne yimɓe fof kadi belti yimɓe peccodiri caabune ɗe eyyi
ɗon kadi on kombani kadi ko ni kadi yaari eyyo alhamdulillah eyyo jarama maraba amada jarama no feewi Baba Salif Kebe nanama kono kadi famama weltama sanne machallah vraiment o taari ko belɗo celluɗo gonɗiɗo kono kadi so ceerno Ousmane Thiam waɗano ni heeɓe cikkanno mataw ko ceerno haali ko haali tan kono no ko ƴoƴƴo kanko Ousmane Thiam o tawi heeɓe ene jedditi haala ka ɗum tagui noon o wi takkere gaɗano cakkere o yo adde yalta ɓe jiiya pawa guiru ganda no woodi machallah alhamdulillah alamin seere ɓe ko rokkaɓe ko jaɓal temmuɓe ko rokkaɓe alhamdulillah alamin no bandiraɓe beltima sanne ɗum noon en jokkat yewtere nde Adnan Thiam noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe Sakti men Dakar FM yewtere men Ando Hoorema eɗen ɗo hande e oɗo men ñalawma alerte 2 lewru juillet hitawñeji e 26 ɗo e Dakar eɗen tawi ɗo hono jinnaɗo ceerno Salif Kebe ngam waɗide makko jewte ɗe ganduɗa yimɓe ene naftoro ɗum alhamdulillah alamin Baba Salif Kebe hande o min jiɗi ko gartana en toon to Bakel taw toon to Bakel woni rokkodirnoɓe sukaɓe mumen to sukaɓe naddi taŋi kadi cuwataw walla dewgal humaka a tawano iwi toon ari han kadi ha Tamba ari ha yetti ceerno mawɗo holno wano holno siforno bisimilla ma eyyi Ama Sambolo en jetti Allah enen surtout ma enen Madinaɓe ɗen jetti Allah e hakkille koye hakkille tan ƴeewete ene wayno seeɗenɓe men ɓe ko Birim Lifi Lekki Birim Lifi Lekki ɗum woni seeɗenɓe meɗen ɓe eywa ɓuuɓri lekki ki woni jinnaɓe meɗen machallah en jetti Allah jinnaɓe men kolli en seerenɓe ɓe jinnaɗo ko nene e baaba ɗum noon ko girloyon kon kañumen hay hunde ganda kaala hen no jiiɓori kono ɓiɗɗo jogui ɗum tan ko yumma e baaba no paamirta e hakkille tan koye hakkille so nangue fuɗɗi tan mbeelu neɗɗo hettata ko hirnangue ay ki juutata no feewi wan noon ko adi ko ɗum ko baaba jeeyi hirnangue mbeelu hirnangue ngu ko baaba jeeyi mbiɗen ñalawma feccoto ko nangue e hoore nangue hoore woni no mbiyeten midi saabu midi woni hankkadi saɗa yaha aɗa yaɓɓa e hoore mbeeluma ɗon woni hakkude ñalawma noon mbiyeten ko hakkude ñalawma baaba yalti nene naati saɗa teskiti so nangue daari mudde mbeelu mum ɓuuri judde e so nangue ne fuɗa mbeelu muɗum no wayi ene wayno baaba jeeyi ko façon ngaji joyi jogui kañum nene e yo nene jogui ko jeeɗiɗi jogui ko jeeɗiɗi kono haɗata ɓiɗɗo ko baaba jeeyi joni noon baaba jeeyi banggue hirnangue yimɓe fof ne gandi nangue sone fuɗa mbeelu hettata ko hirnangue kono juutata no feewi so nangue ne murta noon tawi tan wona kaɗoje ne mbaɗi e mbeelu ma ne yaaha ɗo henna ene ɓuura 5 métre ɓaade ko woni koye mudde ɗum joni holno wayi subaka ko 7 heures nangue fuɗata ɗum noon mbiyeten ko 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures midi ayi woni hakkude ñalawma woni baaba o yalti yumma o ƴetti 1 heure ƴetti 2 heures ƴetti 3 heures ƴetti 4 heures ƴetti 5 heures ƴetti 6 heures ƴetti 7 heures nangue ay kanko o jogui ko jeeɗiɗi o ƴetti jeeɗiɗi ko waɗi ɗum njurum o ko nene jeeyi tampere nde ko nene jeeyi won garnoɗo e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam omo liggi o heeɓi kalisal seeɗa o ya Mouhammad o inam o min de mi ari mi liggima ko seeɗa kemminani nenam nen toon babam nen toon joni ƴeew ko mbiɗa fof mi waɗa Mouhammad wi hokkoye nena ma o yi hokkoye nena makko o continue golle omo golla kadi ha lewru ma kadi o heeɓi seeɗa kadi o ari o haalani Nelaɗo kadi ko seeɗa de o heeɓi nani
nelaɗo wi mum ya hokkoye nene ma o hokkoye nene makko tataɓol ngol o arti kadi omo addi seeɗa o yam Hammed ko sedde kadi kemminen oy feccu sa fecci ɗuma kokka nene ma ɗuma kokka bamma aɗa hokkude noon nene ma hokku nene ma ha gasa kokka bamma o wi omo yaha tan o wi eyyi joni kam nelaɗo a andini kam ɓiɗɗo nde ko nene jeeyi tan o nodditimo o wi ala de min kala ko Allah haalani mi haalta kala kadi ko kalmi andu ko Allah yamirimi yomi haal ɓiɗɗo kala no wayi ɓiɗɗo ko nene ɓiɗɗo ko baba jeeyi yumma e baba poɗodirta ɓiɗɗo kene anda tan yumma noon Allah ne hokki ɗum kañum jeeyi tampere kañum jeeyi jurum nene wawa haraminde ɓiyu wawa o wi a jaggat ɓinguel a yiyat nene jagga ɓinguel mum joni waɗa ko boni fiya hay wonani 2 minutes tan adda ñamde ñaw cekkino nda ñam ɗum ko nene waɗa ɗum baba watta ɗum kono ɓiɗɗo ko baba jeeyi ɓiyum joni noon no mbiruɗa ni eywa ɗum ko 76 wonno korka 76 mboɗo tawa Tamba ceerno Aliou Seyni Mamou Diako ene tafsira ha waji goto ari ɗon o waɗi sabnor makko ɓalejo tan wi salam nde tafsira ha woɗɗi se tan wi salamu aleykum ya maaleykum salam o wi min de ceerno mboɗo jogui sohla mawɗo waji goto mo woni joni lebbi 3 mboɗo wonde sohla he waji goto ne jeeya Kanel ko on sifini kam wi taw mboɗo yiiɗi ko andude ko sohla mo jogimi o yomi yaa Tamba somi tawi ɗon ceerno Aliou Seyni Mamou Diak woda ko haali hen o wi so tawi a heɓani ɗon ko laaɓi ɓennu Madina Gounass ceerno Alaji Mamma Saïd nen toon e nder 2 minutes o haalanma min tawi ɗit tan so heewi o haalanma joni noon garmi ko hanki e kisami tawi on ɗo hande aɗa waɗa tafsir ɗum jimmi sone wona mi haala o wi haal o wi komo jiidumi yumma baba galle amen galle baba ko kiidire woni joni noon min Allah ne hokkimi baali mi wawa wonde kiidire jaami less Bakel gondumi toon e seɓɓe e subalɓe koddumi toon min miñam gorko ene jogui ɓinguel dewel min mo jogui ɓiɗɗo gorko min kokkodiriɓe eɓe pamɗi joni noon ɓe mawni gummimi Bakel to less Bakel to garmi ga to miñam ga namditade pour min mbaɗa dewle ɗe mi haali tan miñam gorko o wi ɓaade baba Allah waɗi baba wurani ko an wuuri dewgal hakkude ɓiɓɓe men min mi humata mi humtata hay hunde ala ko kallan men ko jiɗɗa fof ko ɗum fof ko an o wi ɗum noon noddanam ɓiɗɗo debbo o noddi ɓiɗɗo debbo o ari babiraɗo togoto wi ɓiyumo no wi mawnumo haal ko kalɗa ko e yeeso ɓiɗɗo debbo o wi o salmino ha gasi o wi min ko amin kokkuno ma ɓiyam min e bamma noon jiidi yumma baba kono ɗum e dewgal yaadani so tawi aɗa yiiɗi garmi ko humpitade tawi aɗa yiiɗi e dewgal ngal ɓennine so kadi aɗa muñi kadi hay batte ala hen bonnata kadi hakkude men bonnata hakkude ɓe miñam mo jiidi min e baba o ɓiɗɗo debbo heɓiti wi min to bamam waɗimi fof ko ɗon gonmi o wi kanko o jaɓani ɗum kanko baba mawɗo wi jaɓani ɗum o wi min jimmi ko mbiya aɗa yiɗi walla aɗa muñi so tawi a wi loriteɗa ko bamma wi fof ko ɗum ko hen gonɗa sa yeehi sa yi tan ko fewani tan mbiyata min de ko babam nannimi hen wawi o wiyatade ko min yinno ala sa yimi ari ɗo ko babam nannimi hen a wiyat eyyi aɗa yiɗi walla ala o wi mboɗo yiɗi joni noon mawniraɗo wi miñiraɗo teŋe ga no foti kettoɗen noon haala ga no moƴƴi noon saabu seeɗenɓe hewɓe ene tatoɗo eyyi mo miiraɗo haali teŋe no foti o yeehi kanko mawniraɗo hooti rendini teŋe ha timmi hoddi koye seɓɓe e subalɓe o tottiɓe teŋe on yeehe kiidira kadi kalmo wona pour darol walla ɗum ɗo ala ɗum koko woodi on mboɗo ene haala mboɗo daramo omo dari o wi teŋe nani jeehon
wuro amen kiidira miñam nen to mo jiidu mi may baba kokkom kaaliso tengede yo hum dewgal ngal ngaddon ɓiɗɗo o yeehi sebbe suuɓa ɓe gaddi tenge jetti tan kokki miñiraɗo on wi ko woni o wi ko mawni wi yomin kokke tenge ya hum dewgal ngal eywa min gadda debbo o ɗon e ɗon o ƴetti kaaliso kadi o tottitiɓe o wi gone ɗo ha janggo min kebla debbo o nawon min mi haalni mawnam tan ko omo wuuri hakkude amen mi humata dewgal mi humtata dewgal mi haalata kadi haala dewgal fof koye juuɗe makko woni eyyi kanko jogui foof andi hankadi miñiraɗo acciti foof tenge ɗe tottitiɓe ɗon ko joom hakkille ma fama ɗon bon joni noon ɓe ƴetti debbo ɓe nawi dewgal ngal humaka ɓe jetti ko jamma ari ɓe jetti debbo naati suuɓi noon seɓɓe suuɓaɓe ɓe kooti galleji mumen taw jengi eyyi joni noon debbo o yiide e joom galle mum e jammago he jiidi weeti subaka seɓɓe suuɓal ɓe gaari no yimɓe jaddata kafe ni ɓenne gaari ne gaddori tenge ɗe ɓe ƴetti tenge ɗe ɓe totti babiraɗo woni ko woni oyi miñi wi tan ko haalaninomo tan ko aɗa wuuri humtata dewgal hakkude moɗon fof koye juuɗe ma woni oyi humaka o wi ala te debbo wali suudu mum yiide joom galle mum o yiɗɗo direct ɗon o yeehi o itto debbo o suudu muɗum o nawi suudu e sum yo wonoy toon hawo humpito ɗum no wayi o mbima o kam wona yirlo morɗo joni noon omo yiilo kala to nani ceernajo o yaha ɓe hen ko haram tan ɓe hen mbiya minen de min ganda hankkadi ni tan e nder ha woni lebbi tati ɓe ronki andude no wayi hawo yiidi noon e waaji goto ne jeeya kanel ɗanotonoɗo ɓe jiidi ɗon tan o haalan ɗum o wi taw koko jiɗɗa ko laaɓi ko fa Tamba ma yiidi ceerno Alassane Mamou Diak haala ma ɗon ko laaɓi sa heɓani ɓennu Madina Gounass e nder 2 minutes Alaji Mamma Seydou haalanma fof garta joni noon mi ari Allah waɗi kisa mi tawima ɗo joni noon sago Allah sago ma kala no mbiruɗa ko noon to Tamba ɗo ɗum ko ceerno Alassane Mamou Diak o tawi ɗum ɗon e tafsira ceerno Alassane Mamou Diak o hoyni ha ɓooyi deeƴi ha ɓooyi o wi mi yiyani mi anda dewgal kumangal dow asaman dewle ne goodi humako dow asaman o wi ɗen min mi anda ɗum mi wawa haalde ɗe kono to yimɓe jooɗi kumi yimɓe to jooɗe leydi kumi ɓurgal ngal ɗo sellude ala dewgal ngal ko sellugal o wi ko duwaw tan heddi o wi to sariya dewgal waɗi koyɗe tati ngal ɗo waɗi ko koyɗe nayyi waɗi e koyɗe tati to darima koyɗe nayyi darima koyɗe nayyi ɗo kay ɓurata ɗon kam ɓuuri ɗo ɓuuri waɗede yakare o wi to sariya kanko ceerno Alassane Mamou Diak o wi tawi debbo ne yiiɗi namdama ne yiiɗi jinnaɗo debbo ne yiiɗi ay o wi ko ma jinnaɗo debbo o yiɗa jinnaɗo gorko o yiɗa ɓuuri sellude saabu ɓiɗɗo ɓuuri ɓattade ko yummum ene fof ɗe gandi ɗum ɓeɗo mbini jiiɗi mawniraɗo nde yaltini teŋeɗe tottiɓe tan to sariya dewgal humama to mum saabu jam fa ala ɗo jam fa ala hen nde o ƴetti teŋeɗe o tottiɓe tan to sariya dewgal selli to makko ɗo miñiraɗo nde jaggi kalis o andi teŋeɗe woni ɗo ƴetti ɗon e ɗon kadi tottitiɓe heɓli debbo o tottiɓe nde debbo o yalti galle yeehi tan to sariya dewgal humama saabu jam fa ala toon jam fa ala to miñiraɗo jam fa ala to mawniraɗo erreur ko joguiɓe kalis ɓe hokkitaɓe kalis ɓe kono kamɓe kam joom dewle en ɓe kam ella ala ɗo o yite heddi tan ko duwaw caggal duwaw hay hunde ala ko ɓeyteɗo ene selli o yi min noon kanko ceerno Alassane Mamou Diak o yi min noon komi almudo ko saɗa yiiɗi ko ɓuri ɗon labde ya Madina Gounass alaji Mamma Sayid nen toon on sa yettimomo ɗon e ɗon ganda kono woniri foof o haalanma saabu kanko omo yiya ko woni e bindi omo yiya ko ala e bindi ni o wi mboɗo jooɗi min waaji goton toon ene waɗimo contor seeɗa kanko ceerno Alassane Mamou Diak en jiiɗa haalde inde makko saabu bandi ko waɗɗanimi ɗo woto fiidemi ɗo womre
eyyi o wi ceerno Alseyni o wi nam o wi hokkam dalilu saabu enen ganduɗen tan ko deftere qur'ana ɗum tellina e meɗen ha ko wone mayde ko ɗum woni ko gollirten biɗo noon andi ko wona kayre ko wona deftere Allah hokki en de haal ma ko kamin dalilu cuballo yiɗi ko laaɓi o ka yiɗa ko laaɓi cubal kasi yo jaggu yi lingu ɗum woni yiɗi ko laaɓi kono so wine haala ñawoji ni ceerno Alseyni Mamoudou Dia ko wi ay ko jedduɗa kam ko o wi mi weltima mi heɓino kalirmi o wi yettere Allah o wi yettere Allah o wi ceerno Alaji Mamma Sayid mi wiyani ko Allah hokkimo ko hokkani hay goto ɗum mi wawa wiide noon kono fodde min ko jirlimi ko e ko jiimi ko Allah hokkimo ko hokkani ɗum hay goto caggal Cheikh Oumar ceerno Alseyni Mamoudou Dia kone haali mboɗo jooɗi o wi alluwal mahfous o wi ko alluje ɗiɗi ngala ene aduna ngala ene lakara kanko ceerno Alseyni Mamoudou Dia hande min kam mi janggani ha jetto yimɓe o wi gongal lakara ngal o wi ko caali mawɗo caali jomiraɗo soldu wattudu capantati ndu ko ɗon alluwal ngal waɗa o wi ngala waɗa yaa e aduna gongal e aduna ngal haalata koko woni e aduna o wi gongal lakara ngal ene winda oɗo ko kefeero ngal to waɗa ko julɗo ɗi lutodira ngal ga ƴeewi ko battande neɗɗo ngal to ƴeewi koko neɗɗo waɗata joni koko ɗum haalata ɗum woni jiya neɗɗo wona julɗo ha ɓooya tan o wona kefeero walla oɗo wona kefeero ha gasa taw ga alluwal gongal lakara ngal waɗa ko julɗo ngal to waɗa ko kefeero ɓaade o juulano waɗa wiyete ko kefeero ya ha ɓooy o tuuba ayi o jogo battane moƴƴe ɗum woni alluwal gongal lakara ngal e soldu capantati ndu ɗon alluwal mahfous ngal ɗon woni o wi seede muɗum o wi iblisa wonno mawɗo malikaji fof woni mawɗo kanko nelata malikaji no neldata almudu ma ni o wi malikaji kadi kaldata so wona malikaji nayyi keddi ɗi hay malika goto haaldata e malika goɗɗo te malika ɓuuri hewde laabi temedere o nelaɓe yoɓe jaa yontere fof oye jeehe so alluwal mahfous gongal e aduna ngal ƴeewon ko keɓata wonno kala ko keɓata koye maggal windete o nelata kadi ko malikaji gadi hen gotol daari tan tawama ene winda won malkisteɗo e ɗeɗo balɗe malikaji dogi gari tan kalani iblisa tan iblisa ha o wi yo Allah suuron ayo o itti hoore makko yo Allah suuron o wi balɗe 5 fawi hen baba adama taga wi joni noon Allah neli malikaji yo jaa calminamo juuroyomo joni noon iblis wi kañum kam ko mawɗo yaata ko malikaji ɗi kay jaata kono kañum woni mawɗo malikaji kañum han yaata ay ko ɗo woni kuddi ndi yane iblis on wonno mawɗo fof o wona ɗum kam oɗon jenna ɗum kam no ɓe mbiya hani woodi o wi ngal alluwal noon alluwal mahfous gongal lakara ngal Allah ne hokki Alaji Mamma Sayid so jooɗima to caali makko ɗo o hucciti funnangue omo darda ngal no dardata soro juma makko oni ceerno Alseyni Mamoudou Dia ko haali o wi sa yiiɗi ya ha toon o yala min kadi ɗo joni mi weltima ko kalɗa ko hunde lamde Alaji Mamma Sayid meeɗa yiidemo kono ko nanme makko hande ko tan ɗo yoni te mboɗo andi ay ɗo anduɓe ɗo ne keewi kono sa yi hay goto wiyanima ala an min gandi ɗum ɗo ko kalɗa ɗo koko selli somi yeehi ɗum mbaɗanmi sohla jaɓi somi yetti jooɓi suudu makko faati ɗo kadi ni kadi ɗo kadi ko ni tawrami ɗo mamadou tawa aha yan min beltima alhamdulillah noon tigui bandiraɓe heɗiyankoɓe ando hoorema on beltanama no fewi machallah e ɗi tarikaji labtuɗi kono kadi cedduji kewɗi faama kewɗi gandal machallah jarama fewi Baba Salif Kebe manda